Allah ko julde rasul sallallahu alaihi wasallam nene papa jaram en calmini be funnagi hirnagere worgo en calmini diaspora o ndonno eden gandi so ngamdu tigu weli ko yumum nange balé mudum en calmini non galle jilfaabe diide di e galle jilfaabe addi en jar galle cheikh maral fouti ko dadama ese iliman sire samba dembali mutar en betti julde en nyaagi mudu waawen calmini cierno men cierno bashir muntaga da ha muntaga cheikh omar non e kadi calmini tan cierno men cierno madani muntaga amadou muntaga cheikh omar en calmini non alaji kajjuda hajuna yi alaji baddo ko be wadi wari ko be mbadani alaji docteur de yono leñol gol o addi télé o addi radio o yibbe fulbe ngare njirde hen koy modon en cierta wiide mo jaarama seydi diallo jeri golle ma jodi peewi min nyaagantoma ala ngundam juddam nde wonno ka nafoode mere mere aw peda kay wodata ke misal min non le plus jeune directeur de la planète on woni ablaye ali diallo wiima seydi diallo nde wonno kanko ne bendimo tan ko leñol gol tidimo ko leñol gol darnde tinde yonde ndaw darni leñen gol yimbe ji Allah yi annabi ji Allah yi Allah yob yom mu jobdi mojiri en calmi non la première dame won Farmata Zahra Sall non e kadi calmi ten dangal yebi yanko be ganda eden gandi so odo sa edi e be kuccita e mede de jebe en e be jodo e saluji mede e be jeba jebe en be do kanyum en jebato ko en koy portable mabbe be kanyum en jahato ko YouTube wala jaha directement to Facebook to e be jeba yewtere meden ngare jewten machallah dum non onone kadi min bi won on jaarama min beltanima Allah min beltanima on sabu do bin jodi e min tinaga darne mon yonde e nangude mon e radio television fulbe international ha tenti e yewtere meden ngare jewten honno kewden wadde de ni nyeden do gasta do juppen do hewata do woni ngare jewten tigrigi yadde me isilam gidam na dem jeri bambado jontado bi jontado machallah e kalesa kanko jaren mi e ngare jewten jamwete ma amna dembe jeri bambado jamweti nenelo jamwete bedda no badda seri lo yer may gamala ten yata ma laade kay mi juri ma noro ay mi salmini ma mi juri ma seri lo seri salmini salmini ma no fey kad wana seda ko ha hew tan min ma mi seri lo gonga sabu min bon yetti allah bon yettuma kala ko ma yara diko jawgal defi gonga de sat dum non mi salmini bandira fof mi salmini hilfaabe dine be hilfaabe adabe gonga salmini aliman al jallo gonga salmini de moy juraade mo nyaaganaade mo allah mo jere seri jallo kanko wadi télé makko wadi radio makko o wi fulbe fo yo ngar kadi mo fo ala yito en hore mudum e dum non en calminu men certa e salminde mo juraade ko salmini sukabe fof yetti salminango fo kadi fay djungu ma ah dum non mi sar sar mi fawi e dendangal mawbe galle o ya mar e yo kon non en jetta haralebe meden fe be ganduda eden ganti so taybe yimbe be bay hucci de meden yebbe en yod feba ko kambe karalagal timmugal dongal bangal fayid wallahi te alay mabbe fo dañu taw duu ciwantati wallon to so be tokas be ngondo en radio television fulbe e gardagol kardia fa ali malal jallo seydi jallo en jetti mo en jetti o do ganduda ko zuweru en jetti bambe en jetti dahiru wallahi en jetti dendangal be ganduda ko nangube e technico tigrigi kambe beltante no fewi no fe ko ni woni radio fulbe tigrigi tele ne ene koni darde tan yonde fewnde amna dembe jeri ko adi fof hadi men na hande yewtande ine den kewno o yewde kala nyaw ngudo tolni kono adi den gadi hande ngudo nyaw ngu ganda en no abu job hewi wida ni ci del gorel windi wudi ni wendu o nyaw ngu hawrdini hande do do tolna en ji nyaw ngu no way e senegal dum non alay sago so tawi o do sahiri tan ken yimbe ganda wonde hande ko nyangu tolli mbeda ndi kardjeto ali malal diallo ina pari dum non ko non la santé et l'action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci après sur 1027 tests réalisés 59 sont revenus positifs soit un taux de positivité de 5,74% les tests positifs sont répartis comme suit 51 contacts suivis par nos services. 8 cas issus de la transmission communautaire répartis entre Pikine 1, Parcelle Assainie 2, Grand Yoff 1, Maris 1, Rufisque 1, Yombol 1 et Touba 1. 69 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclaré guéri. 6 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation de l'hôpital de Farnes et de l'hôpital principal. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. Comme annoncé hier, le Sénégal a enregistré son 13e décès lié au COVID-19.
Le mardi 5 mai 2020, il s'agit d'un homme âgé de 94 ans. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale prie pour le repos de son âme et présente ses condoléances à la famille éplorée. À ce jour, 1492 cas ont été déclarés positifs, dont 562 guéris, 13 décédés, 1 évacué et donc 916 sous traitement. La prise en charge extra-hospitalière a commencé et concerne toute personne testée positive au COVID-19, âgée de moins de 50 ans, ne souffrant d'aucune autre maladie chronique et ne présentant aucun signe de suspicion de la maladie à coronavirus. Cette prise en charge extra-hospitalière est assurée par un personnel médical et se déroule dans une structure d'hébergement aménagée à cet effet. Toute personne ne répondant pas aux critères énoncés ci-dessus est prise en charge dans les structures de santé dédiées. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention collective et individuelle. Assalamu alaikum askanwi. Ci bëssu tay bi di alhamess juroom ñaari fan ci mois de mai 2020 jot nañu résultat virologique yi ma leen di bëgg jotali ci jooni ak ñaar fuk ak juroom ñaar test yi nga xamantene def nañ ko juroom fuk ak juroom ñent biñu délu sé and nañu doomu jangoro ji ci yoyu juroom fuk ak ben mom lañuy wax contact ni ñen ko doon waxe bëss bu nekk moy ñi nga xamantene ñu ngi leen di seytu té di leen top ci bërebu liggéey kay juroom ñett ci ñom ñom lañuy wax cas communautaire yoy nak ci bëssu tay bi ñu ngi leen di fekk ci digënté pikine amna ben pasteur assemi amna ñaar grayof amna ben maris amna ben rufisk amna ben yëmbal amna ben ñoo ñep nak ñu ngi fi ci dakaru Touba amna ben juroom ben fuk ak juroom ñent malade yi nga xamantene seytu nañ leen andatu nak doomu jangoro ji wër nañu juroom ben cas liñ wax cas grave ñi ngi tudd ci l'hôpital principal ak ci l'hôpital fan ci liñ wax service réanimation ni ngeen ko waxe demb te diko dole nakarlu suñu sénégal gi amat na benen nit ko xamni genn na adina muy def mu tollu leg ci ñi genn adina ci fukar ñet ministère de la santé mu ngi koy jaar ak mbokk ay mbokam ak askan wi te di ñaan yalla xare ko aljana ci bësu tay bi ñu ngi tollu ci jooni ak ñenti témèr ak juroom ñet ñen fukk ak ñaar ci ka yi nga xamantene positif te ñu moy and nañu doomu jangoro ji ci yoyu juroomi témèr ak juroom ben fukk ak ñaar wër nañu fukk ak ñet wañeeku nañu moy gañu nañu ben delo nañ ko rewam ñu tollu legi ci ñi nga xamne ñu ngi teud ci lan hôpital ñu leen di fecc ci juroom ñenti témèr ak fukk ak juroom ben comme ni len ko waxe ci gaaw bi ñu genn ba legi commencé nañ li nga xamantene door nañu ko moy ñi fièvre am doomu jangoro ji té seen yaram yegul né ñu ngi fièvre mom lañuy wax prise en charge extra hospitalière ñoñu nak fokk ñu nekk ñi nga xamantene amaguñu juroom fukki at té ci ñoom biñu leen sété gisunu ci ñoom benn jangoro bo xamantene yag na mën na nek diabète mën na nek hypertension mën nek tension di wacc mën nek insuffisance rénale mën na nek ko am jangoro yi nga xamantene mom mo nek ci deret yépp jangoro dal dinañ ko sét ci ñom mais ñom buñu togué dañ ñaan yeguñu doomu jangoro ji ne nek na ci ñom way biñu len sétto am nañ ko lool nak dañ koy def tamit ci anam yu woor duñu nekati hôpital way fiñu len di yobbu day nek fo xamantene day melni daanako hôpital personnel wa ko docteur yépp dinañ fa nek ñepp dinañ fa nek ñepp ño xamantene dañ japp ci fajj bi té tamit fiñ koy défé dañ koy def bu melni hôpital ni ñuy duggé ak ni ñuy génné ak ni ñuy défé lepp lo xamantene war na ci ñu ngi ñaan képp ko xamné bokul ci li ñu wax ni xamal né duñ la ko défal mais yaangi teudat ci lar hôpital yi niñ ko waxé won ministère de la santé action sociale mu ngi déllu di ñaax askan wi di wax né mbass ma ngi wal na ñepp def niñ ko waxé won ak tektal yi lepp lo xamantene buñ ko défé muy geste barrière fièvre bi du len dal mais itam même bu duggé ci dëkk wat bëgg ci bëri du walaté kenn ministère de la santé et de l'action sociale ñu ngi leen di gërëm di leen di sant wa salaam ma ngi nak
dilen yeugal né wa ministère de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants ñew nañ tay di nañ li nopp me den kadi mg gisé me den o do deb ko haliko wonde ñangu hajuni e godo amna demba jeri min di xam so Allah so tay ko hulde min dim huli min non ko 2020 yota wo mayata taw eden gonde gudo ñaw hankandi gudo ñaw haade ingulu beydo haado tolna do soara ustade vraiment hunde haysino tay non wiyam hande yimbe capane jeegom ko rewi celli kono jeew yimbe capane jeegom e ko rewi do jalti e ko fodde wonde ujunere e ko rewi wonno temedo joyde kanyum en celli fitti so tawi hande yimbe capane jeegom e jeena yo wala capane jeegom e ko rewi jalti ma heddo kam ko famdu famdu fofu heddo fodde wonde temedo jeegom wala ujunere nangam jogi be kaw bo yita taw e ko yita ka taw hande ha joni eden biye yen jot ha joni eden biye yen gicco dum do vraiment ko kadi yen denno yen denno kadi en dañi sappo e tato bo cianki parce ande en dañi hande sappo e tato sanki non Allah hande den ngal day nako ya Allah hande den do amin ya mi be yalla yurmo be yafo amin ya e le be cellani be yalla selin dum en amin ya heddi be ganduda won be ganduda be bi wonde ina jogi nyangu kono tinane e balli men wonde ina gonde nyawu ben ina bodi ben bi e porteur sa gonda e nyawu ganduda andani ara wonde hen sabo adajani e bali musa laka atinani kono ka tabo ko dum buri bonde nyawu sabu hande bon yahobe hewbe ganda ina nja kono ganda ina gonde nyawu kono mo joddi fo ina rawdum donc ben tawro ko non ina wonde cellal so tay ara wonde cellal a wona neddo mo ganduda neddo mo ganduda a wona mo basu silude dum hejani mum mané do rafé ndé dum fégna donc wono jabeten né ko non di partage hein té jwon dum weban cellal weban so taw yimbe jojidama tan biya ko yo jodo amna dem jeri bambal buri buri jonne ne den ne lo so jabe no jodo kono en hawne mo gonde tidde hore ko ganduda so tawi a wadi dum ma Allah wadan jam wadai bisuma jam wadai law wadai yimbe fo jam ada hani teddinde ko ganduda kono fan mako gonga ngacca ko manan mako kono non yimbe be tiddi ko enen lo be belani haldu enen lo en hawni hawani Allah gonga do de nyette mar do hiccangi tan ngo hiccangi ka nyette mar go hiccangi ndi ha hankan suka police ji no ummi be bi suka be no pije e law le pije en bada ko balni tete ko to hedde neure ay afam onati suka be ndugi nar pare galle kanko police di be ngari je police di be baddi ko e mawdo galle o ha be pindire mudum ha wonti probleme ay nenne lo dum non holno wadata ani be ara danda a wiyama suka be wonato so suka be natti o wi ndegge suka mon dum kay mato nenne lo jaran pigal kono go hare wadi ha hare bande ha enen fo nanti dum andi dum non nenne lo wi men balla on pour wallude koy mon dandi amna dembe jeer dum jeera kay nidi sabu neddo mo gonda en ko kanyum renan ma woni denowo ma so tawi watti arde wi ma ya nangu sugay ma a jetti jungo ma fi dum dum do joni hande dum tan addi hollirta wonde enen Senegal nabe wonde enen en gona yimbe ne hibi ko buren hewde do jom ya fumi sabu en gona yimbe be gonda en hande example sabu hande leydele godde de leydi murtan nando nde wonno kanyumen ine kormi lamgu ma lamu men ina kormi yimbe men be jalti hen wala non ina wasa hen hormade te kadi ala fu do pawden dum hayno ko sino tayno wondo pawden dum ni wiye wonda ha wana jabaragal gal wana ciusal gal wana dañal gal hay buude ala ko woni meden donc en ganda ko dum woni eden nyaago yo yimbe be ngartu e ko ngoni ko tino be ngoppu kadi ko mbaddata ko so chef yimbe mi yama yo deccu alkate be ganda en ko kanyum en ngoni renobe meden yo be gittane gelal wallahi sabu ko bibbe meden ngoni do ko kayuraabe meden ngoni do ko worbe meden ngoni do wallahi ko gonga donc enen so tawi en jibe en puti itande be gadal dende wallahi sabu kambe ko be dogata ko mbala daana de ha weta kambe be bala daraade be ngarduma ha Allah weta be den ma ha Allah weta onon sa teddina dum aytinan dum gedal awi ala hoyna dum dum afwan dum e lawol afwan dum e needi afwan e medina afwan e islam donc yobe tinu dum ko monsieur tan wonno en jokkati yewtere nde amna dembe jeri bambado nde wonno yewtere meden yowi ci hande koy
en jokkat yondi koy debbo e gorko mudum ko non hande nayorteden gorko debbo ne hol darnde mum e gorko galle hol darnde mum e der galle adandi amna dembe jeri debbo wona sara debbo so tawi a timmi sa tim kala ko timmi ko en wawi ko an timmi dum debbo ko aduna debbo timmi to gorko nde wonno galle ko yodi yodi ko fewi fewi ko fof ko galle yonta ko fof gorko ne ko yonta ko fof so ala debbo wiyete ko timmiraka tan debbo ko darugal debbo ko yumma debbo ko fofof dum sabi so tawi Allah waɗima debbo ha a hilli fama aɗa foti tinnade aɗa foti tinnade tinnade nde ganduɗa janggo e jaam gona debbo jeeɓeteɗo saabu so tawi a yi hande e kala saaha ina wiya wonde hande hilifaɓe diine ɓe ko enen jibini ɗumen enen jibini ɓeɗo ɓe ganduɗa ko président de la république en enen jibini fofoof ayi enen jibini ay hay jibinde président de la république enen jibini hilifaɓe diine ɓe enen jibini wayliyaɓe ɓe kono kadi ko enen dutti kadi jibini ɓeɓe ganduɗa hen kadi ko ɓe haqqillaji men kewani wallay ndeysan ko enen dutti jibinɗen ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum ko waroɓe yimɓe enen dutti jibinɗen ɓeɗo ɓe ganduɗa ko yimɓe tan awaseɓe donc debbo so tawi wiyama an aɗa teddina saabu kala ko moƴƴuɗo ko an jibini kono ya andu e haqqille haqiqa ko boni kone ko an jibini saabu fof ko ɓesguma eyyi debbo ina fottinnade amna dembe jeeri bambaɗo eyyi aɗa andi nen lo a haali gonga debbo ko aduna kadi debbo ko kañum jibinta andi reedu reedu ko kañum bukkitta fof kañum bukkitta yimɓe moƴƴuɓeɓe kañum bukkitta kadi hono no mbiruɗa joni ni gonga fof koye reedu yaltata kadi koye debbo yaltata ɗum waɗi debbo nennelo debbo ene hani tinnade tinno e galle mum tinno e joom galle mum kadi mi haalanma par ce que neɗɗo kadi ko mbatta ha jibina ko moƴƴi ko ko toppitade hoorema e toppitade galle ma e toppitade joom galle ma gonga eyyi ɗum waɗi mbiɗa jogino mawɗo goto o wi debbo ko darugal ɓesgu mum wallahi ɗum debbo ko darugal ɓesgu mum kadi debbo ne foti toppitade hoore mum toppito joom galle mum nde wonno jolfo goto o wi so tawi a defi ɓe gorko ma oyo juppata ko ɓiɗi sukama no fewi eyyi oyi ko noon oyi ɗum kadi aɗa andi ko gonga sa defi gorko ma ma ruttu ɓiye andi kadi ɗum kadi wona moƴƴani kono debbo ne foti tinnade hoore muɗum so tawi a tinnima e hoore ma tan ma ɓesgu ma yaaru yesso kadi woni tinnade hoore muɗum ko toppitade debbo ne heewi ko woni e galle gonga hewi ko heewi ko toppito e galle ƴewata tan gonnenelo so tawi a fini haade ma wadda hay hunde ma fa e suudu ma pewna suudu ma ha gayna taw aɗa cogui sukama ɓufta sukama ha gasa ɗumnan toppitɗa joom galle ma no haccitori toppitɗa joom galle ma no wad no yaari ɗum waɗi debbo ne heewi ko wone debbo ko aduna ƴewen assalamu aleykum assalamu aleykum salminama bismama mbaɗɗon tampere jam wone moon ɗon selli yetteralle jam wonema mawɗum ni alhamdulillah machallah woni ko gonɗone dow mum bisimilla ma min goni koye yewtere tan yewtere rewɓe yewtere rewɓe debbo e nder galle muɗum debbo e nder galle muɗum guila kañum e baba galle mum e suka e mum ɗon de ko yewtere inne ɗe taw min wulimata watgol ko sit seydi wat oɗon celmi mawɗum yettere allah wat gonen hulimata ɗum gonen hulimata wallahi amna demba wallahi ko min seydi wat no mbadda mawɗum seydi wat onon ñande jontude on bipatan mi anda onon jonta oɗon jaa gonga de kam seydi wat bippi kam mi andi oɗon jonta mi dañono natirmi gonga seydi wat oɗo jogui wasap moon mboɗo jogui ɗum ɗo kono tan sahaji kam mboɗo ronka tan yoom heeɓ ene woodi ne woodi seydi wat ɗon de ko yewtere lay ndeysan onno so yimɓe gondi eyyi a kani wallodirde wallahi tawi kay ko noddata ko nayi mumen eyyi onno dewgal ko hunde tinde gonga labɗo gonga celluɗo eyyi so tawi dewgal ko yidde woni ɗon an e debbo e gorko ɗon kani fasnade ko jiɗɗon ko wallahi ko gonga onno dewgal irde waɗani ɗum wona cakka layne woodi wona mi welama tan mi ɓoorti mi welama tan mi ɓoorti ala
neddo yidangal dewgal kadi de wonno dewgal wadi hedi ko wonki yidde e andi fofofi ada yida ha mayata Allah gayni gasna goga ko goga sabu neddo na fera mo ganduda wawa yejjide dum wallahi ne wodi ha ko goga neddo kadi na fera kadi ko ganduda wawa yejjide dum ko debbo gorko fof goga celludo sai ene cera ene gonda teddugal mon ko addi dum wallahi ko goga ɗum noon enen eɗen dewle hannde ne hawni tan laykoram sabu sa yi hande seeri seeri heewi o rewani tan ɗo foti rewde on ko gonga e wonno hannde ko yiɗirno e dewgal ko natti waɗede gonga labdo gonga celluɗo aduna o kam woni tan goɗɗo wonno kono ko enen umme jonde meɗen eɗen mbayli meri ndi arti tan en gontat ɗo gonnoɗen gonga celluɗo gonga kono kañum e ɗum yaaji gonga soɓɓete nde no yaaji nenne ɗo wallay ne wodi wallay ne wodi seydi wat kala nde kadi ne foti kadi yañede eɗen poti kadi yewtirde e muɗum saabu ne waɗi fayida goga seydi wat hande en tampi ɓesguji tampi gofi yo ganda koye mumen goga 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 seydi wat neɗɗo wiyama ko pullo pulaako enen nde koye leydi jibina en min neyi hen min mawni wallahu gonga jibina kono neɗɗo so tawi a woni pullo a jooɗima a fawi koyngal ma ɗo poɗɗa fawde a jooɗima jonde poɗɗa jooɗade a yeehi yaadu poɗɗa yaade a haali ko poɗɗa haalde a miijima ɓingu moƴƴaguma mbaɗa kono perkal jaltinaɗo joni joni itinni ko wanma tas no weeɓi ɗum noon so tawi neɗɗo ne yaaha yaadu foti yaade tan ma wonko waɗani ɗum noon tinnoɗen ndeɗo toɓɓere jaanni ɗum saaha gonɗon koye lewru ko arka goga hande subaka fof ko sukaɓe heccuɓe ndesama ceerama tan tan eɗum muusi eɗum muusi eɗum muusi e dimo ɓiɗɗo dimo goga te ala ko addi ɗum so wona tan ɗeɗo jawɗele tan futtini sukaɓe futtini gite mumen tan kangama eyo kala ko wone rewɓe ɓe worɓe ɓe ko wone men ko ɓuuri ɗum wallahi allah ne koyni tan ko keɓata noon ko wone men ko koye ɓuuri ɗum de gonga celluɗo wallahi no gonga seydi wat nde wonno debbo no hani jogade dignité no hani jogade fulla e fayida ɗum woni gonga ko gonga so debbo yawama tan koye mum woni fewi nde wonno seydi amnata demba yontede weɓani wallahi weɓani yontade ɗe nan jooɗi place mumen ha hande wallahi ko gonga seydi wat seydi wat soɓe sikki yontede ko ɓornade wutte tan no yahana waɗa faƴƴat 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 allah wona yonteɗe wallahi kadi amna demba en tampinde wonno neɗɗo wawi jibinde ko neɗɗo kono wawi jibinde jikku gonga so jikku ne jibinteno ma wonko haaldaka eyo laaɓi ma wonmo wajaka kono noon mbawɗen jibinde ko neɗɗo en mbawi jibinde jikku goga labɗo ɗum noon yo allah wallitir cellaaamini wonono fof kadi mi juurimoɗon beltanimama de seydi wat jarama no fewi no fewi oɗa yeeɓa on ɗo seeɗa e youtube allah mi yeeɓa on e télé he beltanama de seydi wat ɓantunoɓe ɓe télé ɓe nanɗani yeɓani on hanne wallay gorom seydi wat min beltima seydi wat allah jarama jarama min beltanimama no fewi ne kulimata wat ti darde makko yonde nde o daari e radio télévision Fulɓe international wallay ko gom ni noon uddire e télé ɗe ni noon woni noon udditta e radio ngo jamma ñalama ala foof émission mbaɗoɓo e radio ngo taw kanko no noddani hen kadi o haala hen yiyande makko kadi yiyande makko fof ko moƴƴere hay joni joni o haala o haalda e needi o haalda kadi o haalda gandal o haala kadi o waajo wallahi machallah en ñagantomo yo allah jonnu gurdam makko allah seedi ko gonɗamin nafoore mere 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 seydi wat min calminima noon min calmini dendagal cuɓalel naaɓe no fewi min calminimo kadi min calmini foof nde wonno calmini jeebo salen eyyi jeebo salen nde wonno kadi ko baɗum debbo Ali Mack eɗen gandi Ali Mack gonam ndeysane mo yaafo omo gurirnoɗo ene radio ngo wallahi ko ne yiiɗa ne horsina ne yiiɗi radio ngo ne horsini radio ngo kanko so salmini o haljiti o wi kala jiɗɗo Ali Malal Diallo mbiɗi ɗum hayeso allah wallahi ko noon wiyata anani ɗum noon machallah yettere allah ɗum noon kanko ne guila nden ha joni o nangti hen ɗum noon ko aadi yo allah jonnu gurdam makko amna Demba Djeri ndeysane anani ko wonimata haali ko wallahi ko debbo ko société fewi aɗa andi enen adan so tawi debbo ina rese ina yomne ko heewi kono noon debbo so resama kadi ƴewete koye galle mo woni o ƴeewe needi ndi ƴeewe yumma jibinɗo o ɗum ɗon foof ina suɓirno ɗum sa suɓinono ɗum saabi debbo so tawi ada resa ɗum wiyete ko ya ƴeewoye galle kaaden beɗa daño ɗon awdi moƴƴiri awdi ndi ko needi ndi needi ndi debbo o ne hani ha jooɗeɗa yummum
kala ko jibini koko fondirte adande be wi wonde debbo ina rese e galle ha bibbe mum dese tawtinani kono non debbo ina rese e galle ha bibbe mum men cooya taw ko kanyum liggoni hore wudum donc debbo ina futtinade cer debbo jeri bamba debbo debbo nenelo debbo ko kanyum resata hore mum nde wonno biddo woni darogal mudum ko ko yumma ko sa nene ene wi ya galle karien ya galle karen ko yumma moddo wadat dum disa tar ko neddo moddota ko yumma moddota ne wonde needi ne wonno mi wino do hiccangi debbo kanyum resata hore mudum kono debbo woni darogal mudum ko jom galle mudum gonga andi nenelo won ko Allah rokki debbo debbo ne heewi teddungal teddungal balal debbo ne heewi teddungal ne wonno debbo kala ko jiida e ko yahata tay koy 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 aduna hen debbo en jaa hen gonga debbo jibinta ko moji debbo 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 moji ko kanyum halta ko moji ay sanani jehen to asanani debbo am jogi ngesa jogi ngesa jeeri afami e barena ko jikuma rena kon wona ngesa barente ya won do en dakar ngesa ma rena fuuta ko jikuma rente kon wona ngesa barente ndisan dum wadi nennelo debbo ne haani andude valeur mudo kono ko surtout deb adandi hulimata haale joni o wi neddo jibinta ko neddo kono waaji jibinde jikko gonga ko gonga kono e der jikko majjo he ko hen deb je ay e der ko neddo Allah fuko Allah tagno ko fuf ade buri teddinde nde wonno ko kadi debbo buri teddinde nenno lo debbo ne heewi ko woni mudum gonga debbo ne heewi ko woni mudum ne heewi suturaaji kadi di debbo jogi e hakkunde mudum e galle mum e hakkunde mudum e jom galle mum ari ani debbo nenelo ko debbo tan munyata ndiya do ko mettuma tawa ko e galle ma walla ndiya ko mettuma tawa ko e suuduma munya dum munira dum purnde aha munirtumi dum ko pur jango desa haade mun jibini wasta Allah kadi debbo gede tati de fof ko debbo jeydo debbo jibinte lamu lamuji tati fof debbo debbo jogi on nayma debbo jibinte ngona debbo jibini da ndanya nema hakkune yumma e bama dum debbo ne tanya debbo mauna ndes da ndanya nema hakkune ma e jom galle ma hokkuma nema belka ta da nemi taw ne teddinma ne teddinma debbo gen jojgi ngal gedal Allah rokkuma besngu jettodo godani Allah ta liggido liggada dum suuduma Allah rokkuma besngu besngu wada e barke ayyo kadi laamo da hen ay laamuji tati di fof Allah rokki dum debbo dum ko yettara dum wadi dum ko yettara Allah debbo suturaaji kewdi koy debbo woni nennelo adandi amna dembe jeeri wallahi ko kalda ko gonga e watan diido lamuji tati tati di Allah rokki debbo e jibina da taw yuma e bamma kanyum en machallah won ko jogi walla ne jogi suturum men ne jogi teddungal men lambo da hen jonte da hen danya gorko ma taw ko bawdo jiddo ma taw ko kormido ma taw ko jurmido ma lamo da e galle ma jibina kadi bibi be barkina mawna danya huude kadi lammin ma kadi jukka e lamu wa dum don ko so tawi a dani dum so tawi ka neddo ada futi artirde hakkille hore ma walla yewa bado non ngartira hakkille hore ma sababude bado non ko na amna dembe jiri wona rewbe hande ne kamni kamnuri ko teddinani koye men holko woni teddinani hore mudum ko teddinani worbe men a teddinani gorko ma a wawa teddinde bibbe ma bibbe ma mbawa teddinde koye teddungal ngal teddinta jom galle ma ko den ngal teddungal rebata ha telloy bibbe ma kono hande anna dembe jeri rewbe nan do hande vraiment ko kanyum en tigi kalte debbo debbiido e nder galle vraiment neddo fotani nadde e galle ina namdo mbele ko oodo woni debbo galle wala wana wala wala ina namdo hor debbo galle won debbo so tawi debbima so tawi neddo naate e galle ma andu oodo ko debbo galle kono ada naate e galle amna dembe jeeri biyata ko oodo debbo woni hakke mum wasde labbinde hodirde mudum hakki mum wasde neda neri suka e mudum hakki mum wasde toppidade hore mudum labal bandu mudum hakki mum e galle mum wade no fuli wade fotani wade hakki mum e wasde tidi jom galle mudum ada namna dembe jeri ada soyno gorko ine ya ne ligoyo ndiya dum no way wayni tan jawar jom galle jom sur mudum ibuddi ko o wayni nak
debbo fuu ko wayni de jom galle muɗum so tawi ngannan da hoore ma ndu ummo dande goɗɗo debbo ma so tawi ma so tawi a ummima aɗa yaha debbo ma ne leeli won wawa andu ɓorɗa no feewi wawa andu ɗe mbata aɗa feewi walla feewa ɗon ko gonga amna dembo nenne lo ɗum kadi ɗum kadi ko ɗum ko ɗum debbo kadi ene foti ndaarde eyyo holko gorko ma ɓorto min allo bismode noɗo assalamu aleykum allo allo wi ayi ene waɗima amna demba amna demba ne amna demba noɗo amna demba nde jaaɗa leegal mon tawɗa kan ono watti no mbaɗɗa ne jami mi suuri tan mbimi tan demba fonno ko nawde demba eɓoyo nawde demba ɗum ne demba guila arti université nana wi teɓene deeƴi yaata anani bone yo allah tan ɗumine bone demba seeni takko yaay ɗeysanlay gorom eɗom salmini on jom salmini machallah ayi amna demba jeeri aɗa haalanno mbiɗa debbo anani de mbimin nenelo ko ɗum waɗi mi wiidema darogal debbo no foti ƴewde darogal gonga ƴewa darogal hakkude ma e joom galle mbiɗa debbo gorko fina tawaɗa dow lees eyyi so tawi a fini aɗa leeli dow lees gorko ma fini yeehi a andano yaade nennelo ma andu gorko ma ne yaari ala ma andu gorko ma ko ɓorni ala fin law pewna gorko ma kettari so ɓuftima ha gayni ƴettina wutti andi min jeeɗi min meeɗi yaade ɗo voyage goto mboɗo yeehi noisot min jaadumi e sehilaɓam o wi min jooɗi min ɓufti hemin gayni min ƴetti min ɓufti hemin gayni o korsiti wolis makko o oyi min de kaare amna demba mbiminama oyi min de wolisam somi fini tan somiɗo yaaha voyage joom suudam fewnan tan wolisam o ko gila jamma min gandami ko woni wolis o tan ko kam somi yettima mbimi ande debbo makko baɗɗo fayi baɗɗo fayida tawi foof kala ko neɗɗo ne waɗa e volis comci makko ɓurɗi serde waɗi hen sarbataji makko o waɗi hen caɓune o waɗi hen broche o waɗi hen ala ko waɗani hen mbimi an jaggu debbo mako baɗɗo fayida one andi so tawi a yalti ma wi o ko joom galle kaari ko ɗum debbo foti waɗande gorko muɗum eyyi ɗum foti waɗande gorko muɗum so gorko ma ɓoɗum wutte ganda oɗo wutti no fewi mbiya ɗum a oɗo wutti de so allah min ko nombaɗami bamum damba wulimata ɗa heeɗi ko kalami ko eyyi mbiya oɗo wutti no fewi ɓorno o wutti hande a ñantima gonga min kala nde neɗɗo ñanti min wi ɗum an ka ñantiɗo mi jogui waji goto o wi ndeysan o ɓorno wutte makka par o wiyam amna demba mi wiyamanama o wiyama ko min ko an woni darogalam oɗo wutti noon mi wiyamo yaade jamanu gonga labɗo eyyi yama on ɗum ɗon yaade jamanu neɗɗo toppitto gorko muɗum toppito suka muɗum gonga an ya won ñantotoɗo an debbo o sa yaltita ka ñantoɗo ta sukam ma ñantotako ta gorko ma anda no dawri a anda ko wutte moƴƴo ɓorni anda wutte ceekiɗe anda ko wutte baɗɗo fourage nenne lo neɗɗo no hani toppitade hoore muɗum toppitoɗa sukam ma toppitoɗa gorko ma ne yaltirta aɗani amna demba jeeri o bonni tan ko ɗo gorko mum ko fini tawi taw ummake ɗoɗa ɗum wona lawol ɗon woni caɗele hi nenne won e wor rewɓe konon mbaɗata eyi ɗo leeli ɗo kalta ko peɗeli debbo gorko ma fina guila subaka kañum ɓuftoto kañum hajitta hoore muɗum kañum ñantata ɓornata hoore muɗum sukaɓeɓe kalaka goto mabɓe foof ko feɗino tan kaldata yaay to addoye ɗum ɗo tawaɗa leele dow lees o amna demba jeeri bambaɗo fewani beele ɗum ɗon debbo ina foti ɗum wadde ala on debbo holmo yawi wona yawi ko hoore muɗum kono hakono aɗa andi ɗum ɗon so tawi gorko yalti wayino fewani ko kañum yawa so tawi sukaɓe jalti mbayno fewani ɗum ne ñande foof aɗa hawroye ɗum ñande foof aɗa hawroye sukaɓeɓe ganduɗa henna no kaɓɓiri botoŋaji yiɗ ɗum ɗi wonani botoŋaji nana jawodiri jiiya cukalel no fininno ni tawa hay sulmagol mum fewani saabu so yumma ummaki aɗa wawi ɓuftade paɗe e ɓorino hankkiɗe ne waɗi poussiére comci ne waɗi froisé noon jangguiroyta école bismoɗen gonɗo e boggol ngol allo assalamu aleykum allo a bismama salamu aleykum waaleykumsalam salam jaam ñalle moon jaam ñalle ñalle ko min issa ñaye issa ndiaye hayo issa ndiaye seydi ndiaye seydi ndiaye joom sadel ma joom sadel malda e namdal seydi ndiaye no mbaɗɗa gogolnar no mbaɗɗa seydi ndiaye nombaɗa selli jaam wone maalla ndiaye jaam tanni mawɗum alhamdulillah ndiaye ah
Alhamdulillah, ande kal hala tewle de aha ah am to gade kala mi gam bugum dum da hala kam kala mo yitta meno o yonta amono ram baaw mi halde gonga gonga gor fo kay ko do tawado do waya halde ni do wala ne do waya halde ko ko wuri ho gonga lam en ko jida ko chimton woni chimto ngam tan ko so min ngani no yumira ba ben joodirno e dawla be ni ha so tawi rewba men joodiri mo non rewbe joodiri mo suhabe hande ben joodiri mo non tan aha cheral en kamera gogalab allo hande yimbe be den gardi ne yiddi ne be ko yiddi ko yiddi ko yiddi aha ko ko ngol ci dawgal wadi mo yiddi ko ta ko yiddi ne yaade muñal aha de woni goga hande sugabe hande yonta amino ay goro amino muñanta goddo wona debbo wona gol wallahi ko non ko cadele wonno so neddo wi so debbo wi so mi seraama hande jango mi resen o jotto ko dawgal makko lay do wodi so gorko no wi ne so hande so mi seedi ma rambe wa dange tapo on ah o mojinta dawgal makko no feewi donc bodi sikki elaji ni ngone e dibe ko kono hande baado ko rewbe aussi hande ko rewbe kalani gonga gonga so tawi gorko o jabi hokkude jom galle o huro makko ha o hokki jom gallo responsabilité gonde jom galle eh modi sikki ngal dawgal ngal wel ngal weba ngal yoga gonga kono hande tarbi ɗum ko ñoren parité ko wala égalité de sexe kono yimɓe jejjiri égalité de sexe wala parité o yini koye wone fannuji waga kono so tawi calɗi dawgal ɗi naaji goto foof ene foti andude place mum gonga goto foof hokki goɗɗo place mum tan dengal ngal yahat ni labi mi ngodum fami hen kadi am suwabe rewbe ko matan yelo kadi tampinibe gonga de matan yelo ne tampinibe ha do wayi ha de materialiste no feewi kay de gonga tampinibe so tayi be ndi facebook gaaji di wala whatsapp uji di be jil kaari nyaan ci wadi statut mum ene dari ga wala ngontori ga tawa hande den andi joomum wona non wurdi ko waɗi tan ene waɗa forum tan ne nanga an cikka non ko non wurdire monde kañuma e ko mere wallahi ko mere wallahi ko mere walla hande mbiyama keɓa dernier portable dernier tablette ngurdam ɗam joom galle ma wawa hokkudema ha sa fotte ko wayno Issa Ndiaye ne lawol ene jogi ene mballi an tuntuma untuma kolluma ndokkuma o jiɗa wurdu o taw wonan ene ndesma kene bonnin ma dawgal ma gonga celludo ɗum non ko yidde matériel o addi ɗum yidde aduna o yidde nde heewi natti wonde gilli ɓernde natti wona gilli ɓernde yimɓe ne mbiye yidde wona yidde ɓernde wallahi wona ɗum wona ne yidde wonɗon hande ko yidde matériel yitte matériel o ɓuri heewde eɗen kalda gonga ɗum de feewani donc so tawi sukaɓeɓe min gam ɓe ponne haalde ɓe so tawi aɓe jiɗi joyɗade e dewle mabɓe yoɓe dokki gorogoto foo yo goɗɗon wuro mum gonga goto foof hokka goɗɗon place mum wallahi voilà min gam ko ɗum faami hen après ko onon yimiraɓe ko gurɗon ko dewlede keɓɗon nde ha barke yaltiyan o eyyi ɓen dewle hande meɓata yaduna he yanafa wallahi gonga celluɗo yanafa ɓen dewle hande gotata Allah waɗata barke sukaɓe men barke jinnaɓe mabɓe duppo e sukaɓe men gonga labɗo kono hande debbo liggotoɗo barke ha yante ɓesu mum a wiyani wonɓeɓe kono hewani eysan wallahi hewani yallah yallah sukone guɓɓuro mujjumumen tan amin Seydi Ndiaye jarama Seydi Ndiaye
on jaarama a beltanama seydi ndiaye a beltanama seydi ndiaye en beltanimo no feewi no feewi kanko Issa Ndiaye en gando jeya ko Sadil kadi ko gorko ceddo wiyete non wallahi don dewten calminen Ibrahima Niang o funere makko kanyum ne en gandi jeya ko Tiempeng wallahi e en calmini Seyman Li Mamadou Samba Ba en gandi kanko ne mon en direct mon toto Belgique gonga huccite meden e be jeba en en calmini dendangal be ganduda hande e be jeben no hanita ni de wonno wonbe ganda jodi ko teleji saluji men en jeben be yebiten ko par telephone golle mabbe jodi peewi kono amna demba jeri ko Issa Ndiaye haali ko do joni ko dum woni ko ala joni adandi den so tawi debbo are su dede wiite ko jeewe yummiraabe jeri ndaw ko yaawi don tan himbe jodi kare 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 ngare bufte so yeyi ha boyi mayen ya ha natta be meeda sutade be meeda serede se yeyi non ha boyi ma ya ha dum natta sabu sukaabe hande no no jidirini e dewgal no jirni dewgal feewani e lewon gondo e bogol ngol allo assalamu alaikum wa alaikum assalam full vesini egal assalminama yewtere na diweli machallah aweltanama pullo jarama mi fullo sudan mach pullo sudan leddi sudan machallah machallah gorko pullo machallah su fulbe no heewi do sudan gonga no inde de no wiete da inde am alsir ya alsir ibrahim alsir machallah bismillah ibrahima mihin lay fulbe fo ndaysan fulbe fo do afri gonga Masha Allah. Gonga Masha Allah. Wallahi. Jaara modon. Mhm. Masha Allah, mi silmi do don. Wallahi Ramade. A beltanama. Allah ba. Kamadon no mala. Fulbe fo beltanima Allah beltanima ma. Ah, kanko ko moja. Masha Allah, eden gandi ko fulbe Sudan. Ay. Kadi ala do pulago ala. Wallahi pulago ala do. Masha Allah, so tawi eden fulbe hande en bawi jodade fulbe Sudan ina je ina mbawa nadde e tele fulbe fulbe Nigeria fulbe Chad fof fulbe fof hande ina fulbe tele fulbe e ben yaba dum ko yettere Allah dum non en jettu dum Allah je ali malal Diallo baddo dedo tele wadi ngodo radio wi fulbe fo ngar jito ko men hande ha en bawi yewtere kadi hujjaji meden hujjaji rewbe no debbo foti tinnaade e galle mudum amna demba jeri sukabe joni batti fijirde tebre de sabu bicci kara ko dum do joni dewgal ko pijirgel dewgal non wona pijirgel enen jogi sadiyeji dewgal ko doftade jom galle mudum sadiyeji dewgal ko debbo debbinido e der galle mudum debbo foti ko tinnade jom galle mudum ton ne suka mudum yie ande odo debbo kanyum ko tinnido ko dum woni mbawka debbo wana tan wiide wonde ada hewi jawdi wala ada ka neddo jido wana don debbo foti ko yebire ko no jogiri jom galle mudum no niri suka e mudum no topitiri alhali gorko mudum no topitiri dañal gorko mudum kanyum e hore mum sayi dum tan a beltor dum woni debbo gannido resede o kono hande suka be ko jidi ko amna dembe jeri webi enen den sa tay cugal resam arto galle jinaabe gorko ko ton yidoto barke ha Allah udita dum gorko ma so Allah gudduti gorko ma besbu nani ara dañi galle yi njodda njokka muñal kono suka be joni amna dembe jeri ala fof jabdo resede ara jodo isum ko buren hewdi wiyata ko sumi sudam min ko retum kelen ko bangam sumi resam ngorem ko appartement am sumi resam ko dum tottatami amna dembe jeri ay dum fonene lo koy wasde andude hol horema ayene na andude valeur mum wasde andude hore mum sona anda hore mum anda valeur mum gonga enenelo Issa Ndiaye ko haldo ko ko dum gonga adandi ko wonno hanki ko webani wonta hande gonga tigi ende wonno dawle sene do resama dawgal a jamama whatsapp a jamama taw ko whatsapp kal don dawgal kala dawle de jinnomi e whatsapp min kam min amna dem mi yani hen barkingal so jindiri tan gonga ndar seeda cero gonga dum ala ko firti haydara ne wonno ko yidde nde ardi
natti ndo ko nafarnde ardi natti yidnde ninno lo ko so nafar ardi ma yidde ara dum place ala kambe ko dum be gartini ko ko yidde so neddi yidi hay hunde yeta dawgal non wana non nenelo dawgal wana wutti saka neddo finetan borna tan borta wala dum wana non dawgal wana non dawgal wana tan chakka sa fidda wadi chakka maado tan a itti andarti ha boy aligi dawgal wana non ko dawgal ni hani neddo so tanyi dawi dawgal tay dawgal ko dawgal dawgal andi dawgal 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 njaha taw ko jinnaabe ma kalduda kald jinnaama ma kalda jinnaamu nenelo gal dawgal wana whatsapp so neddo wadi non waddi non e jinnaabe mum jinnaama ma mbaddi non e jinnaabe debbo so do nga Allah wadi ngal do dogal hangal wadi ngal humama ngal rewnama e lawol nennulo ma jibin hen barke ma andu ko kon ko jaguda kada am hala manen lo adan joni buri nawnaade sa jaminedo arokama nennulo min buri hen jagde mi foko ha fere bi ye hande ko wargal ay de war ay ngal wargal kargal joni ko kangal bon dawlde ay gong amna tam bi yani ma aladi ay di do million ngay tan batte de rewbe ey dum wodi kala mabbe desado jotta ko den sa wadi jonta men don joni sa wadi tegema ko ngadda fon mo no fe sa wadda na mangari no modi sa adna ma nyale no modi sa adna ka hedarne adanda ko hasu ko nyare gong duwe alla wada hen barke ko hewi ko joni di do war tan ngadanda million ngaji did million ngati nen lo holko jida hen mi amna demba min mi yani hen ko wadi fayda de adande amna demba jeer hol cedal cedel den cedel ala biye are yamoyde hande biya wonde minde biye yam ko jamoyde jon alay sago mi nawana fore ko njom den joni ko mi nawa million wala million nga feccere sa nawi million million nga feccere million nga jidi cukolel ngel ko nandu fof totte wala reception mum ha yaaje hankali kanyum gilay chumci mum e cudari mum hay fof cugal ko cigalel tan sikara ko kayum ne tawita ko ko gasara taw non sa ari wona ko totta ko ko dum woni ko tawata don anda ko totta ko ko rendina totta ko len gel jodi ma lebbi ina liggo ina mofta sababu ko addan ma warugal wala yumum do tegiti natay mum gondo wadra mum rewbe tegiti kanyum ne gandi dendini min gandi mi do ngaji idi min gandani ma ci kanon ko maka yette taw ko maka duñe sabu million ngaji gaddana didi won a tawata do million ngaji le min ala sabu tawata jomum jogi tan ko jogi ko sabu ko jogino fof wade yangi gorko kadi hankadi danji wodi tan ko salaire mum lewul fof maydu ko dum hebar jon non alay sago ko cikkuno da ko dum a tawata dum don eh ay on nema mo gonoda do ganda adde million ngaji hankadi amna damba jeeren tare woyo bidelen ne yimaga hankari million ngaji jeltinama limama chakkaji jeltinama cho velisaji jeltinama ha jo not biya wonde be do haydara ngaynan taw non ko be rindin be ko tottuma ko sa jottima seeda a tawan dum don lebbi didi tati nay be tinni man nay bur ndu doore ma hitande sa natiri don tan wala decourage de fur et a mesure ada ada be do ustade ada be do wada decourage dum sabi amna dem jeri million ngaji do mi da ina wadi dansra hande e dewli sukabe won ko usko yewi kade ko kanji tan godo joni nenelo minen ko min yahobe min jodaake Allah medi itrimi do nawme dawgal gotal de wadno cugulen gel wini yidi waji wonde yum makko noddi min wi min gar min ja ngar min jeyi hen cugulen gel wi kanyum wonki mum tan wonki wodo bimirado haale e sunde haale e wenje attinuta ko acca ha mi yenma ko podda yidi hada bande en nando ko kanko yidi ko dum tan totte kadi ko yidi ko bu bonni habaru o ko kanko jinmi ko dum tan totte nennelo ay daw ay dum don ko dum woni bone ko jinmi ko tan ko dum jinmi sabi yumma ko jinmi ko dum jinmi nennelo jaboda yumma ko jinmi ko tan ko dum jinmi mi ko jinmi ko tan ko dum watte nennelo so tawi ay yi hen so won ko nanja hen hol ko kalta yi kalde horema na kalta horema horema kalta e min jehi daw gangal million min nay fetta ha timit e kono nennelo kono jibini gorko wala ko ko dem ko nen jibini gorko e yo gasi e million fetta totta
Allah non million rendinira kadi Allah ak million oni ko mawdum kanko ko kanko kanko million rendi. Million oni ko mawdum million oni ko mawdum kono do fayato woni ko fewani e ko dum non woni chadele eh do non million nawama million nawama kan de gar reena ma fukama wada de min bottaji ni yangi gen wada bottaji ni nawande de min jettinde min yimbe fo ngadi decourage ko galle hmm wala wala libe minen ko minen ko min kare en aha ko min kare en de ko bawdon ko minen min bawa dum de ko min gandi ko dum tam min badata aha kuy yimira dum besela ronda ma addama fana ma nan don jodi ko nenen lokko sekkuno ko fof ala hen o tawan don galle feewi ala hedi kono non biddu gorko ha gandi kanyum kala ko mijino hen kanyum kam jaggire en tan ko ha fandina ha fandina ko fandinte ko kanko bi debbo salti no feewi ko salti parce que ko addana ko ko sikkano ko wona dum o tay do galle yo ay nennelo neddo na haani ndarde ko wadata hada hay suk ha bi gorko ada haani ndarde so tay a wayni ma jinnaama wiima ya wat wiima ya wuppo neddo neddo dañata dañata ko bi neddo ni biim dañata hunde gonga neddo kay ni bi de barkene neddo kay saajibini bi ade bi o ota en barkene Allah fewna dum Allah nawa dum to feewi gonga ada dem na dembe jeri ko kalda do ko dum woni mawdo lelo yi suka daro yiyata hande ko dum addi jamaano dum addi de do cedele wadde mor ko mori non cukri potani adda ko so kadi neddo yo jew avenir mudum neddo ko jew hande tan woni problem suka rewbe hande non be jewani hande jewani avenir mabbe be jabaani jango e pourtant debbo non so tawi ara sama disirda ko pour ya wat fonde fami pour ya dañ besgu debbo risira ko e dawgal ko yo dofto jomgal le mudum e joni kanyum ne heblo nde wonno e tan o ina rabbi do do desada do woni jombaajo hankali don ka jombaajo adama wi ya ngarta wadde kala ko ciugago wadata kon so yi hankali ha Allah wadi awakhalima wax laade de woni sowade hankali an ad jogi responsabilité mawdo mo jogi da o wondi ko won mo chawda yew mo chawda o ad futi wadde fere ha mo chawda o jango jam no sawrani taw sawra ko e teddugal sawra ko e diine sawra ko e gede modjudi sabu kanko chawa do won ko motina sabu won ko o nyaamo mo yara o motina sa haali o manana sabu ko fitan wonema a don non kala kada wada yo won mo jere bele kanko ne o motina den don mo jere so yalti o yen mo jernde o taw mo jernde o ne he mo jernde o muyine mo jernde dum don fo an debbo ko an warta dum e hore ma ha an ganda hankadi responsabilité timmudo wonema hankadi a woni neddo mo ganda ko neddo jibinowo neddo nehowo neddo jiddo moddere Allah jango besmudum ha jango jam besnguma hankadi wonta ko moji dum don ko debbo foti wattudi dum e hagili mudum kono non so tawi a wadan dum e hagile ma an a jewi tan an ko cukali min bi defu dande dum hay somi jibinani ala ko gondumi en wala somi jibini mo andaka don dewgal ma fewoda bibbe ma kadi fewoda ko dum woni ko suka be poti andinede an hasi ha resama hankali anati wonde tan neddo mo ganda ko bi gardan be do holla wonde ko ni mami non non garda ko wadde fonde fami garda ko dande bisngu hono no ngumurida galle yumma e bamma do jogi miira e ma e mawnira e ma o neya nedi mojiri o don bayno jam ni jingna modon baye muñande won onon ne gandon son ngari ko non podon wadde on comportement podon wadde comporter wana non tawa a hankadi ada falkisi aduna wana hankadi andena ada rambelam ma hakku ma jom galle ma a ñantota ko atta dum hatta ma ñantade hatta ma ñamde ko weli hatta me lelade do podda lelade ko non ya andu an o do gonda do ka responsable ko non suka be ko dum woni ko be ganda bi cikar ko hankadi hande so tawi adni kam million ngaji sappo yomali nga ca tati warugal somi ari yomi arm somi ari mo rami wode galle o sabu odo galle hankata min uri don mi xam ma ari sogo mi yiro appartement sog jom galam bi gom wi dum sap som fini suba ko mi lero mi dano ha 10 heures sahab ni def gol bottari amna demba jeri suka be nat yayi def de jeta ko joni be gultintu hay gor defata joni bottari hirane kay halak ay hande o hirande kay hay gor saginta hay gor finta so kadi fama kay tare der galim gor fo so fini semet be batu ko concours gor fo ne ci ya mbed amna dem jeri on responsabilité ponno do wonde e debbo desado
debbo debbiniɗo e galle mum ko ɗum yiwi eyyi ko ɗum de wurude ni lo haji taade mbedde kam moƴƴani so Allah ko ɗum ɓoodi ko woni ɗum kam moƴƴani kono aɗa andi ndennolo ene hawni woni kono hawni kadi hawani Allah aɗa andi debbo ndennolo debbo ko woni muɗum ko no heewi nde wonno ƴeew ƴeewata sa ƴeewi jurum hakkunde ma e ɓeye aɗa andi jurum hakkunde ma e ɓeye ɓiɗɗo o so tawi resama ha yeehi bangue goɗɗo ha dañi toon ko foti dañde walla sikki ko sikkanno ko tawani ɗum ɗon aɗa andi ndennolo toujours kamɓe sukaɓe rewɓe eɓe mbaɗa koɓe ganduɗa ko joli joni ko moƴƴani e mabɓe moƴƴani e jinnaɓe mabɓe woni ko moƴƴani e mabɓe moƴƴani e jinnaɓe mabɓe ko gonden ɗo ko footino dewgal Allah adduma yumma adduma jinnaɓe ma gadduma e galle gona hen gara tan garda jinnaɗo debbo gara tan garda jinnaɗo gorko hay hunde weɗatama sowona gorko ma o sa lellima jamma tan kalanta ɗum ko ƴetto e appartement min mi wawa wondude jinnaɓe mabɓe koɓe hewɓe haala mi wawa wondude jinnaɗo ma gorko ko kewɗo haala mi wawa wondude amna dembe jeeri ko kewɗo haala welata ɗum tan koyo yaw ƴetta appartement nennolo so tawi neɗɗo ƴewata tan gorko tan huccita e bamum walla huccita e nenema tan jibinnoɗomo guila wawa hay hunde ha Allah wawnuma hunde ha ndesa ha gadda tan kuccita e muɗum tan mbiya nene hande komi jiiɗi ƴettude appartement anduma no foti hen dogde saabu ndi welta jinnaɗo ma o est ce que ko mbaɗata ko mbaɗannaɗa ɗon ko e galle he ko so tawi feccima est ce que ma moƴƴu aduna welandi aduna welani nenlo ko mbaɗantoɗa ko jinnaɓe ma mbaɗanɗa debbo ma ko hirande wotere sa fecci ɗum joni a ƴettoyi appartement ka luuɗo an gonɗa ko galle bamma mbaɗa toon hirande mbaɗa toon bawtare joni est ce que ɗum aɗa wawi tan ko mbaɗannoɗa ga ko jokkaɗum aɗa wawi jokkude ɗum hay sa jokkanoma on ko ngaldi joni mbiya aɗa fewna ko debbo ma ko aɗa ngalna ko jinnaɗo ma ko est ce que on ɓiɗɗo nennolo on ɓiɗɗo ko mbaɗaɗo barke aɗa addi amna dembe jeeri won gueɗel ina woodi kala ko neɗɗo ina waɗ e aduna yotaw ina wawi ɓuuri bone tan ko wadde ko ka wawa eɗen kaali ɗo joni kalden ko haala dewgal kalden ko haala wadde galle woni wadde fonde famille mum a jibinama ha mawni a resi a adde galle tawɗa ko jigna e ma peut être garɗa ɗo aɗa hodde e ɓiɓe ɓe miira e ma aɗa hodde e mawniraɓe ma a resi aɗa wod enen kam ko ɗum ganduɗen ganden ko so tawi gorko resi yo adde nder galle jigna e muɗum wona toon kam ha no ha wawa so wawi noon nde wawa berade saabu ɓoyjuɗi foof jomum ko berto min mi añani berade nde kono gañmi ko beroɗa tawa wawa gañmi ko beroɗa tawa timminani woni probléme o ko berade tawa timminani an saɗa bero a felliti yaade aɗa bero yota waɗa timmin sa bernama noon yata aɗa wawi sa bernama noon nene lo woni bernede nde ko debbo sukaɓe rewɓe mbiyanma ko bernede nde ko kamɓe pusanma ya berɗo eyyi ko ɗum noon mbima sa wawi e sa wawani ko kamɓe pusanma tan woni ko sa wawa noon ɗum feeñat eyyi ay ber ay sa wawa feeñat aɗa andi amna dembo jeeri neɗɗo bawɗo sa wawi tan yumma andat wallay sa wawi bamma andat sa wawi berade haadema wiide an aɗa beroyo ko yumma e bamma gatto wiidema wat galle saabu aɗa andi sa ƴeewi ɓiye ina jogui kalis aɗa andi ko jogui ko ma won ko ɓurti ko ɓurtini hen foof ma won ko dañ aɗa yiɗani ɓiye gorko galle wona mbiya ɗum wonde wat feere aɗa wujja yo hoorema aɗa sooda galle sa soodi gallami he ha timmi saago ma ko omo wawi eggude kanko e ɓesgu ma ko ɓe jaaha ɓe koɗoya toon ɗum hay hunde ala ko bonna kono amna dembo jeeri woni probléme kon cukalel gorel resa ɓiɗɗo debbo adda e galle tawa ala ko wawi yaaha kadi yalta kadi yaaha yiloyɗa ɗo koɗi tawa kadi on mbawa wondude a wawa jogade ɗum par ce que a wawa addata ɗum noon ko neɗɗo cukalel ngel ko ɓuuren hewde gara nde desataɗa nde a addanama kalis cikkaɗa mataw gorko o ko kalis mo addani o ko kañum wawi tawa ko jignaɓe mum mbaɗi takal toppilta andes ha resma ko woni ɗum woni probléme hakkude meɗen kono amna dembo jeeri sukaɓe rewɓe wonko ɓe majji ɓe majji barke dewgal ay duwaw dewgal ko gorko ma duwotoma duwontoma kono barke dewgal dañata ɗum koye israɓeɓe dañata ɗum koye yumma e baba jibinɗo joom galle ma o gona ɗon e galle muñana ɗumen gona ɗon e galle miñira muñana baƴiraɓe galle ɓe miñana miñiraɓe gorko ma e mawniraɓe gorko ma hayso ko seeɗa ayi ɗum ɗon
kol mbatta don e galle ko ko barki dum don Allah yobo dum yobet dum yobma e besuma ko dum sabi dawle hanki de e dawle hande de ko dum serdum sabu en goto kala en moden desanodo yehi galle galle esumen woni ton muñi muñi ko musi muñi hunde fof dum woni barke dawgal enen non ko dum woni cadele meden hande sukaabe rewbe kanyumen so mbi gotan be ko appartement appartement on non so yi haa be yehi be berima be negat cadele sabu eden gandi dawgal sukaabe ko mobe jogoro dum ko mobe kanyumen onjar kadi an so tawi on berima kadi golle ngala bo juutu fof feñat yirande feñat e koltu feñat e sukaabe sabu on gala amna dembe jeeri ndaw ko heewi joni non ko dum woni cadele mabbe de hande ndaw ko heewi joni nennelo kadi ko dum woni aduna he gonga dum wadi dum wadi dum musde arande nennelo muñal hakkunde ma e SN ko duwawno birda joni non kala ko neddo ari kala ko tawda a tawi jinnaabe dido SN joodi neddo ko buri ko wonde gonga sara sama e galle yo ese won yumma yo ese gorko won bama gonga kadi yo jeeke won seyma ay dedo ga tati nennelo sa dañi dum ko nanja wallahi dum wodi sa dañi dum ko nanja kono so tawi ari a firti galle nennelo hay sa yehi a dañta ton barke a dañala ne dabi barke koko sotede a timma de wallahi gonga soda da timma de nennelo sa soda dum ha batade ko gonga e adandi nennelo won ko wonata e sukaabe so tawi a joodi ma ƴeewi cukalel ngel a ƴeewi Allah addi dab ta koy galle he wadda galle o ta ko galle mawdo yimɓeɓe fof yo gonata koye ƴeewdema jikku nennelo hunde fof aduna ko jikku ɓuuri wawde muñi saabu jikku waɗani joomum ala hunde fof ene wona e ma juuta e ma haye do jikku wona tan ko demal galle so ɓoyi tan yalta so ɓoyi tan tawe aɗan ne waɗi kadi sukaɓe deseɗa taw koye galle mawɗo ummoɗa e galle tokoso gara e galle mawɗo nennelo sa ara e galle mawɗo a tawat feccere wonnode galle mon nde wona ɗon woni gonga ta ko defete galle mon ko wona ɗum defete ɗon saabu so tawi ari a ummima kilo ji ɗiɗi maaro aɗa tawi kilo ji joyyi maaro a ekkitu liggey no fewi kadi yimɓeɓe gonda koye ƴewdema ɓe darma ɓe gonda ko ɓe fof ƴeewa hande ko kaari haysa dabitima nden ɗo dambordu watteno a dabitima aɗa ƴetta hirande aɗa ndi wiyete ko hande de joom suudu kaari hande ne ƴetta hirande e nder tan ngol ƴettugol hirande yimɓeɓe fokiti mumen ɗe gonda koye ma nennelo woni barke ko debbo tinnade e galle gara e galle galle o tawa galle o galle mawɗo moƴƴina galle o ha moƴƴa moƴƴina galle o ha moƴƴa tawa kala ka ittade galle moɗon ko ta aɗa waɗa e galle ma ɓata nennelo cikkata neɗɗo aɗa wawi arde joni e galle tawa de aɗa addi jaam tawa aɗa addi jaamde aɗa addi ɓeydare ko debbo wiyete ɓeydare ko wallahi ko gonga ɓeydade galle ko duwaw machallah Allah addirima ɓeydade galle ko duwaw eyyi ɓeydade galle sa ari aɗa ɓeydi galle haqqillaji yimɓeɓe fo mawɓeɓe fo gona koye ma gonga haqqillaji mawɓe fo gona koye ma eɓe gandi ka ɓeydade galle o so neɗɗo woni ɓeydade galle kadi yo teddi yo jinnaɓe mum teddin ɗum yo gorko mum teddin ɗum ayi nennelo ɓeydade galle ne ɓeyda e galle debbo ɓeydade galle ne moƴƴi mum yo neɗɗo yoyɓe tinno kamɓe sukaɓeɓe ɓe ganda ɓeydade galle ne moƴƴi ne laaɓi ko kalɗa ko hay hunde ala ko so Allah ittete hen ko kalɗa ko fof ko gongam na debbo jeeri kadi machallah waktu o noon daɗi hen aɗa yaha yettima ha ɗo heddi tan ko konngol ma battini ngol ngol yomnata sukaɓeɓe tawa tan ko dabba nafowo nde wonno eɗen gandi en calmina Maimouna Baydi de salmina Maimouna Baydi mi salminimo ndeysan aji miñam mi salmini ɗum gonga salmini aji miñam mi salmini dendagal bandiraɓe mirnaɓe aɗa andi Sadel naɓe nane seydi Ndiaye jonta aɗa kiɗɗo ñande foof ko nodduɗen ɗo en calmini Hawa Ibra ko Sadel Dia aɗa andi ɗum mayram Fall ko Sadel Dia gonga en calmini fo Sadel naɓe eyyi ɗum noon mi salmini bandira foof gonga kadi ko jomnotomi sukaɓeɓe jomtoɓe ɗumen tan ko yoɓe tinno gonga nennelo yoɓe tinno no fewi ɓe ganda dewgal wona cahan yoɓe tinno no fewi ɓe ganda debbo so debbinima yo debbo yo diño sa nañi debbo ɗo jooɗiɗa ɗo jooɗo ɗon guila jooɗiɗa ummaki ko jonde fewde waɗa ɗum
Salmini Rasin Seydi, Rasin Jaye, Salmini Dumfe, Kadi en Salmini Nenelo, en Salmini Isa Sow, Salmini Dumfe, Ndeysan, Salmini Isa Sow, Salmini Mounfey, Salmini Dendangal Amerique Nabe, Adama Diallo, Salmini Banna Mirnabe, Fonantone, Salmini Dumen, Djetti Salminango, Fonfaye Djunga Adama, Adama Samba Mareta, Salmini Faraysi Nabe, Salmini Bekambe Fo, Faraysi Nabe, Salmini Djetti Salminango, Fonfaye Nenam, Diemounou, Kemirna. Salmini Faraysi Nabe, Salmini Bekambe Fo, Faraysi Nabe, Salmini Djetti Salminango, Fonfaye Nenam, Diemounou, Kemirna. Salmini Amadou Oumar Ndiaye mbaɗo Ndara Jamma ko amna ko mere ay ko non amna Demba Djiri Bamba do ko weltanade tan dendangal noddibe do be kadi fof be calminama beltanama wiide be tan yobe jokku yebde en e Facebook be mabbe ji hen ngare jewtan ko kala talata e kal khamis so tawi ha 11h dem yoni tan be ngarbe kuccire plateau mabbe kadi nyeden do gasata do kadi juppen do hewta do wi tan hande yewtere meden yewtuno koy dewle de en gandi ko tinnare dewgal so tawi yimɓe ina mbiya yo tinno ko beele ni jibna hen barke wiya yo tinno beele neɗɗo kadi ina daña ko kadi ko wilɗum ayi so tawi ay risasi ha resama moƴƴi ko ñalo e kala saaha aɗa welto weltintuma noon ko aane hoorema jabde resede aane hoorema ɗoftade aane hoorema wonde hollude dewago debbo foti waade galle ni ɗum woni ko fuftintuma ɗum noon wiitata sukaɓeɓe yooɓe gartir haqillajo kay mabɓe fayida debbo ko resede kadi jawdi resata jawdi sinno tawino ina adda ene resanno mbiɗan tan hande wonɓe ganduɗa hande ina kewi jawdi kono certa e wor rewɓe men walla certa e wor e rewɓe men donc jawdi wona hay hunde wota hay goto nanguir neɗɗo jawdi neɗɗo kala ko jogui tan nanguir ɗum ɗum nanguiranɗa ɗum nanguira ɗum saabu Allah saabu mbeɗa andi tan hande so tawi en jiirino jamano wayno yimɓeɓe potani hande alduɓeɓe nana gone galleji mumen kono ɓe gala hay hunde ɓe nana gone galleji mumen kono noon ne goni ne gondiri teddugal e gondiri saabu Allah ne jiɗodiri saabu Allah ne nagodiri saabu Allah ɗum noon wiide on tan onon foof on calminama on juurama kono noon mi salmini noon Sadel Naaɓe foof Issa Ndiaye salminama mi salminima Elhaj Konté machallah kaio fuekoyarikajaba en calminiagal kamɓe foof ɓe beltanama gasi ha laaɓi gasi ko gaare jewten wonno e kala alkamis e kala tatada min dokkon tan aaje ha kalaka koro sahaɗo yamnode Allah ɗum noon en calmini foof en jurima foof en jetti hara leɓɓe ɗum noon eɗen gaddi koɗon ɓe ƴetta pe sukaa fulaɓeaaɗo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 a
radio fuzo ko yari